L'association de la chaîne humaine a pour l'objectif de soutenir des patients nécessiteux et atteints de diabète et hypertension artérielle, soit par les thérapies médicamenteuses et de suivre régulièrement chez les médecins. Ils ont reçu envoyé des patients au centre secondaire de Waoundé par des analyses. Bonjour, je m'appelle Younsi, je suis le technicien biologiste du laboratoire centre santé secondaire de Waoundé. Comme vous le constatez, c'est un presque nouveau centre qui est ouvert il y a de cela 3 ans, je pense bien. C'est depuis 2017. Le centre est fonctionnel. Le laboratoire aussi, c'est un nouveau laboratoire. Mais aussi, on essaie aussi de sensibiliser, d'informer tout le monde que le laboratoire est fonctionnel. Presque, on fait tous les bilans. On fait les bilans hépatiques, les bilans rénaux, aussi les bilans lipidiques, la glycémie, pour les diabétiques, on fait tout aussi. Pour qu'on puisse avancer aussi, nous allons sensibiliser la population pour qu'ils puissent fréquenter plus le centre. C'est un centre référentiel qui est là, ici à Waoundé, par exemple, qui fait partie du district sanitaire de Kanel. En collaboration avec la chaîne humaine, Santé pour tous, ils nous ont envoyé aujourd'hui des bilans, des patients même, qui sont venus se faire consulter, et aussi avec les bilans prescrits. En attendant, on est en train de faire les bilans, et les patients, ils sont là, patienter le résultat. Vraiment, c'est une très bonne chose. Aussi, l'association qui essaie aussi d'aider tout le monde à avoir l'accès à la santé, à avoir l'accès aux soins. Vraiment, c'est une très bonne chose et aussi c'est un geste à saluer aussi. Merci beaucoup. Il y a eu des bilans pacifiques. Leur objectif, c'est de trouver la bonne santé pour tous et d'aider tout le monde à avoir l'accès à la santé. Une de ces patientes explique l'importance de cette association. Elle s'appelle Awa Kamara, elle est de Diala. Elle vient de bénéficier des médicaments de l'association de la chaîne. nde yaara yeeso hade ɓuren ɗon nde woni ɗo ha yimɓe fof naata hen eyyi gandi kadi ko wawde kadi ko ɗon jibinama ko korejam ɗon jibinama e wawde ko korejam mbaɗi jogui centre o ko ɓinguel am kaldanmi ɗo ko gondumi ɗo ko kañum safrimi joni ƴetti ƴiƴema ɗo hôpital wawde ɗo mbiɗa ñaagui Allah noon mbiɗa ñaagui Allah yo Allah jumnu ndeɗo fedde Allah ɓoynu e bawal yahorma Allah. Le centre secondaire de Waoundé fonctionne au-delà de 3 ans avec laboratoire en faisant des bilans pacifiques, rapidiques et de la glycémie pour les diabétiques. Les patients qui viennent de Padalal, Diala, Gangel, Djunchang témoignent qu'ils bénéficient des soins pacifiques à l'aide de la chaîne humaine, mais avec l'accueil calme des personnels de santé du centre secondaire de Waoundé. Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe min calmini on baba adama he hande ngari ɗo e centre mo Waoundé centre mo ganduɗa hoorema kadi addi en ɗo henna ko jokkodiral men e la chaîne d'humain la santé pour tous jokkodiral yimɓe gam cellal bani adama en hande ko ɓen gaddi en ɗo henna kawruɗen ɗo e yimɓe ñawɓe safratoɓe ɗo henna ɓe goto e mabɓe nen ɗo jooɗi namɗen ɗumen hol o yi e centre he hol kadi ɓeydare ndo yi e centre he e jokkodiral makko kadi e fedde wonde to de France witende santé chaîne d'humain la santé pour tous. Baba no mbiyeɗa? Amadou Dia mbiyete. Amadou Dia hol no wima yaaro ɗo e nokkude jokkodiral ma e ndeɗo fedde witende la chaîne ɗi? minen
kadi min jetta Allah nelaɗo mum min jetta sababu min jetta Rougui Alassane Sarr to Padalal e ba makko toko sono ɗon wiye Mori Sarr ndew namdi ga yimɓe Mori Sarr minen koddir Padalal ɗo Mori waɗi min yimɓeɓe o kamɓe ɓe Mori watti min hen e gila ko addi ɗum o noldi min ɗo hena safara poɗɗe e min keeɓi poɗɗe ko min kam kemmiɗe ko mi yawani de so Allah mi yi hen yitere kadi mbiɗa yetta Allah no fewi koye kemmiɗe ko mbiɗa jogino ɗaɗi geenalam ngol taasi o no tampinirtam ni ɗaɗi geenalam ngol jagganmi muusa ha jagga hooramde ko kemmi poɗɗe ko noon ko safara ko mawɗum nden hay aflade le min suusano aflade joni mbiɗa yetta Allah e nelaɗum ɗum kam ko mawɗum ko mawɗum ko mawɗum mbiɗa yi hen ndam no moƴƴi machallah caggal joni ɗo an ko Rougui Sarr sababu Rougui Sarr garduɗa ɗo hen caggal ɗo neldinoma poɗɗe ɗe a yi hen gartam mais caggal kadi kankone jokkodiral makko e sukaɓe men wonɓe France ɓe aɓe mbaɗi ndeɗo fedde aɓe mbi kala ñawɗo yo ar pour naftoro safara ka hannene a ari hen a yi hen kadi gartam ay hol ko ñagotoɗa fedde ñagonoɗo Allah ɓeydade e nde Allah ɓeydata ɓe nde Allah nawrata fedde nde yeeso nde Allah ɓeydanta ɓe bawla kattan Allah kadi yañaɓe ha yaaja Allah kadi udditaɓe asukaji mabɓe rowaɓe cellal ha yaaja hay mbawa nawrude ko ɓe jiiɗi nawde ko ɓe nawra ɗum yeeso Allah yettuno e anniyaji mabɓe fandare mabɓe e ɗum ñagantomi ɓe Allah Hamadou Dia en keɗima Hamadou Dia kankone baba Hamadou Dia kankone o haali jokkodiral makko yo Rougui Sarr o wi Rougui Sarr gila ari ko gartam tan ɓe jii hen fedde mum nde ko gartam tan ɓe jii hen par ce que ɓe joguino caɗele safara mais hande Allah walliɓe ɓe batti safrade hebde leɗɗe vraiment ɓalli mabɓe machallah cellal fuɗɗima artude e ɓalli he payene goɗɗo baba annene mbiyeɗa ba annene koye noddago fedde nde garɗa ɗo en hande o annene holno jiiruɗa ɓandu ma e holno jiiruɗa kadi fedde nde darde mum pour safrude mawɓe men wonɓe ɗo henne ɓe fedde nde no moƴƴi min ko safrimi hen ko cikka ko min tan yi yitere min gondunomi gondum koye jabet mi iwatano e tarodde safrima foof kono poɗɗe makko neldinumi ñanden ɗe alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko ɗum addimi ɗo hande kanko Rougui Sarr minen koddi pallal oɗa ko bam makko kañum nanni min hen min mi yeehin ha goofu ɗum kono fo Allah itti jinmi ka fedde yo Allah nawrumi yeeso kala ko yiiɗi hen kadi yo Allah newnanmo e moƴƴere Allah ya barke Allah e nelaɗo mum onon fof yo Allah waɗanon hen sutura kono nafdere kay ɗo tan haaƴi ɗo haaƴi min jaɓani mbuɗu foof ko kanko waɗata alhamdulillah rabbil alamin jettamo yalla ɓenniri ɗum yeeso kay minen kam min jiɗi en Padalal naɓe o wi koye jeeɓe ɗo wonduno mais hande o fedde nde ganduɗa hoore ma kadi Rougui Sarr ne ardi ɗum hande ɓe o yi hen gartam no fewi o yi hen gartam ɗum ɗo kadi ñagoɗen Allah tan ko yo Allah jokku ɗum ha yeeso eyyi eɗen mbawi faade goɗɗo kankone ko ɗum safara o addimo annene kaw holno mbiyeɗa kadi garɗugol hol kadi ko jawnoɗa e ɓandu ma ha garɗa ɗo henna e notade ngo fedde nde ɗo jawnomi ko tension bo mbiɗa andi Rougui ni mbiɗa andi jinna mum kadi ko koreji amen e Allah waddi mo noon e miñam to France to on waddi min hamin jokkotiri ga kanko noon waddimi ga e Mori e min noon komi nanmi komi puɗɗimi ɓoyani mi heeɓe leɗɗe mabɓe noon joni fodde wonde presque ko lawol gotol kemmi hen ko puɗɗimi hutorade ɗe timmani 3 mois taw eyyi kono noon ko mi ɓooyi nande kam mi ɓooyi nande golle ɗe mi ɓooyi nande safruji ɗi mi ɓooyi nande kay vraiment balle ɗe o wallata ɗe kadi mi ɓooyi ni yidde arde pallal so ari kono noon Allah hoddirani ko joni noon jokkotiral ngal waɗi e Allah waɗi kadi komin jokkotiri ɗo o komin puɗɗi heɓde ko min joɓani hen mbuɗu hay batte min joɓani hen min tampinaka hen min namdaka hen min keɓata ko leɗɗe kadi tawata min ko ha galleji amen min kam mi heeɓi hen lawol gotol pour 3 mois eyyi miñam o wiyata ko Abda Dara Ndiaye eyyi Dara Ndiaye gummin mo barkewi min gon barkeyinaji o eyyi kanko e Rougui en gondi toon kamɓe gondi eɓe gollodiri toon suwa koye fedde he walla so holɗum eyyi min kam ko kanko waɗimi e Rougui kanko waddimi e Rougui eyyi ɗo waddimi e Rougui ɗo ni so Allah vraiment mi yiyani hen taw caɗele to banggue Rougui to gueɗe fof ne newni kam to banggue Rougui eyyi gueɗe fof ne newi miɗe ñaguiniɓe komin ñaagui ko yo Allah junnu kadi kanko Rougui Allah junnamo junnanamo ha no fewi no fewi no fewi par ce que ko wallata ɗo yimɓe ko yimɓe ɓen tampiga min jaaha dispensaire mbinanɗa ordonnance 15 000 20 000 10 000 alna ɗum hay mbuɗu
bo minen ɗo joni hay ticket min joɓani eyyi sababu garangala men ɗo en hannde ko wadde testi o amin mbaɗa analyse uji o ƴeewe ha fe rafiji ɗi no mbayi bo e médicament ji joganiɗa ɗi gollirannoɗa tawi ko ɗin kontinta walla so wona ɗin ɓe ƴeewma goɗɗi ɗum woni sababu amen dawla men ɗo hannde garino ɗo en ala min meeɗa arde c'est la première fois hannde min arnoɓe ɗo en noddeɗa cafreɗa aɗa yewtide aɗa moyte ala fof ka waɗantake a yoɓani hay mbuɗu ɗum normalement poɗɗa tan ko nadde somin jii haymo natani ene jarani min towde ɗum ni min ndono ɗum min nawa ɗum min gadda min nana ɗum hen haso welaka eyyi par ce que ko nafoore amen par ce que ɗo min gonɗi komin mayɓe codde poɗɗe min coodi hamin tampi jaara fof ko kalisaji naate pharmacie kalisaji sa yi dispensaire ko ordonnance uji ko ɗum ɗo ko Allah uddiri ɗo rugi ko hay goto heɓani ordonnance mone nawa ene sooda leggal a addan ordonnance ma tan leɗɗe ma dokkeɗa jahalalma c'est tout eyyi ɗum noon hamin ñaaguima yo Allah junnu balɗe makko yo Allah junnu moye moƴƴe ndeɗo moƴƴere no inde nde ko bayde eyyi to gummiɗa e guure men ballal eyyi ko jawnuɗa e ɓandu he ha garɗa ɗo hande notade noddago Saint-Imé la santé pour tous tension so ɓooye ɓandu ma ene jibina ñabbuji kewɗi tension kam gondunomi ene wawi addude goɗɗum e goɗɗum eyyi minen noon komin codanno komin cofrortono ene seeri Allah walli min Allah ene wayno Allah ittini min tade addini min ɗum ɗo hamin jetti Allah noon hamin jettimo hamin jetti Allah hamin jetti bammakko dari ɗo Mori Sarr eyyi on woni sababu kanko woni sababu o Mori woni sababu o eyyi min jetti Allah noon min jetti Allah no feewi min ñaguinimo moƴƴere yo Allah junnu ko woni e dow mum ko yo Allah ɓeydu barke ɗe e bawuɗe ɗum min wadde analyse pour min ƴeewa ɗo safara o yarata eyyi ñanden ɓe gaddanama leɗɗe ɗe association addaniɓe leɗɗe ɗe vraiment kadi ɓe jii hen gartam hande noon ɓe gari koye ƴeewede ƴiƴam mabɓe hol santé mabɓe holto yarata hol cellal ngal holto yarata yiɓe docteur ɓe ƴewtoɓe kadi ɓe ɓeyda leɗɗe eyyi on holno jiiruɗa ɗum hande ɗum kay ko no jiirumin santé o ni mi yeehi hôpital uji kewɗi mi yeehi Kaolack mi yeehi Matam mi yeehi Wourossogui kono kam kadi no jiirumi ɗo ni mboɗo welti ko jiimi ɗo ko kanko nen keɗimom Konté en keɗimom Mamadou Konté kañum ne wi guila jokkodiri e fedde nde ha joni ko gartam tan yi banggue cellal mum to eɓe jarno rugui noon eɓe mbiya kadi onon wonɓe toon ɓe yon ɓeydu golle kala hen mo natano hen yo ƴeew natande hen bandum pour safro par ce que safara o gani waɗi caɗele no fewi tampere ñamde e yarde e kadi wattude hen safara vraiment kadi onon wonɓe toon ɓe on jarama ni mais ɓeyde golle no fewi joni koye centre e gonɗen oɗone ko oɗon nene men kañumne ko garɗo jeeyaɗo kadi e safrotoɓeɓe la chaîne ni men la santé pour tous kankone namdoɗen mo holno yiiri safara makko e ɗo e centre he e jokkodiral makko e la santé eyyi neno ko adi fof mi salmini on ɓikkona kadi mi juurima on mi salmini kala gonɗo ɗo e poste santé he mi salmini kadi wawde foof kadi min mbiya laccu sababu mo yettani Allah wawi yettude sababu gaddude min ɗo hande o ko ɓiya amen ko docteur amen ko cukalel amen kadi ko cukalel lamguel reedu ballugel min jibina koɗo padalal ɗo wiyete ko Rougui Alassane Sarr woni ko farayse kono ko battude haqqille mum wonɓe gaɓe saabi so tawi neɗɗo jibinama e France ma wona e France safri wonɓe Fouta ko wattude haqqille ɗo jeeyaɗo emin jetta Allah e nelaɗo Allah noon emin jettamo kadi min duwonomo ñagonomo Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe ko jiɗɗumin ko daraniɗo min kadi ko balluɗo min kadi minen ñawɓe padalal min ngala caɗele tade mo wuuri safri min ha timme ko neldinoɗo min leɗɗe ene giwi France ne gari padalal fodde 3 mois leɗɗe ɗo noon min mbaɗiɗe minen traitement amen ha 3 mois o yonti hande o yomin duttuɗo e wawde ɗo poste santé ɗo kadi min ƴewto cellal ɓalli amen kadi min gari min tawi ɗo sukaɓe moƴƴuɓe kadi ko hewɓe needi ko jaɓɓotoɓe ko bismotoɓe kadi ngala probléme vraiment min beltima
min beltima e garal amen wawde hande ala tampere min tawi ɗo sukaɓe moƴƴuɓe min dunima Allah noon kadi min ñaaguima Allah noon sukaɓe min tawi ɗo ɓe yo Allah rokkon sagoji moon e yidde moon yo Allah hokkon yettide misaji moon ji jiɗɗon yettoɗi wallirton yimɓeɓe ni nenam yo Allah wallu yo Allah hakkil yo Allah mawni noon yo Allah suuron hurono noon rugi fof e bandiraɗo juuɗude o Allah jokko en ɗam e Allah yettin cukaga e cagataw mi salmini on mi juuɗi holko mbiyata ɓe naatani hen ɓe nanɓe fedde ɓe naatani hen ɓe holko mbiyata holko jennata min de nenam mboɗo wasiyoɓe ɗum ɗo wiyete ko ballal Allah wona ballal Allah safara du mbuuɗu wona safara du buɗɗiɗi ko safara tan ɓe kakkita kadi koɓe balla sabi won ordonnance moɓe dokkata miskino so windanama ɗum wontima sooda wawa sodde walla pecca ɗum mbaɗa ɗum pecci ɗiɗi ɗum fof noon Allah yitti ko gaare cafro ɗe on joɓani mboɗo sikki kay jiɗanɗomo safara o dañananimo gurdam sabu ko cellal woni afugaɗu kala ko neɗɗo dañi aduna so dañani cellal hay hunde dañani mbeɗa ñaago bandiraɓe noon dañde hono ɗiɗo poste santé ji weeɓani kadi dañde hono rugui en weeɓani so neɗɗo dañi ɗum yo tinno yo ar noto naata e pelle he naata ko gartam ɓolam woni hen kadi ko gartam amen minen ɓe cellani ɓe wona gartam mono noon daraniɓe ɗum ɓe ɗum noon kala bandiraɗo jiiɗude e pelle walla nanɗo ka haala yo tinno yo ar noto e amen cellal ɓolal woni hen kadi ko kisal ko dañal nde won noon ko cellal woni afogal ɗum mi wima so tawi neɗɗo dañi million ngaji sellani won ko heddori ha heewi so tawi a dañi cellal a dañi aduna ma onon noon koye ballal tan gonɗon onon rugui fof doganɗon yimɓe tan ko yo cellu ɗum noon min beltanima Allah min beltanima on kala bandiraɗo kadi keeɗi ɗum yo tinno yonoto o poste santé ara ƴeewa hoore mum ƴeewa ɓandu mum ɗum tan dara min jeeyam dumi dintan rugui sar ma kawni dumi ɗum ɗo ordonnance o won ordonnance lebbi mi Allah lebbitayo e komi ruttimin ɗo haalde kadi mi ngala gulɗum ordonnance e leɗɗe ɓe mbaɗa analyse analyse min golli ko ɗum ɗo tension monta e jabet min golli jincaji miyo jinca mino goon miyo jeeyam duuɓi mino tan wonde hen mi reddi o jarama yallah yommo e suwa makko ɓamoyim jarama hande noon ko garɗen ɗo hen ko waɗi namɗenɓe ɗo henna noon holno ɓe jiiri fedde nde e kadi holno ɓe jiiri kadi cellal mabɓe beele ɓamtima calminama min juurima kadi ko weltare oɗo ko nenam ko mo yettani Allah yettata sababu min jetti Allah min jetti rugui kadi min jetti mori sibu neɗɗo ne wawi hokkede hunde wasa wadde kono noon min jettimo no fewi kadi min jetti rugui baɗɗo sababu o adande o neldi carte ɗe o heeɓi cartal makko o heeɓi leɗɗe ɗe ko joni ɗe gasi lebbi tati ko joni ɗe timmi joni noon ko mawɗum machallah o ari joni noon ɓe ƴeewi tension makko ɓe ƴetti ƴiƴam makko joni min cabbi koye résultat santere mo wawnde e ko Hawa Samba Dia woni ɗo Gangue Soule e holno jiiruɗa ɓandu ndu beele cellal ngal ɓandu de ko mawɗum alhamdulillah neɗɗo kala ko dañi yo yettu Allah ene laaɗa Allah yo yettu Allah yetta yummune bammun yo yettu Allah yetta seremɓe mum onon docteur eɓe ne min ñaagui Allah yallah ɓoyno no ko golloton ko yallah ɓoyno on e laaɓal yallah ɓoyno on e moƴƴere nde joguiɗon hen foof yallah ɓoynan on hen yallah yettin anniyaji men aduna e laakara foof on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere nenam on jarama no fewi e ko min Hawa Samba Dia haali ɗo henna kanko e fedde nde foof min duwani momo min ñaaguima Allah yo balɗe juut battane moƴƴe yo anne makko yetto ha ɓuura ɗo kadi amin jetti Allah e nelaɗo Allah min jettimo kanko rugui yo Allah junnu balɗe yan joomam yallah hokkumo fandinde ɓikkon makko anonne on jarama onon wonɓe hen ɓen tawa hay hunde fewnanta on kono ala bawɗo ittuɗon hen ɓaade on ko waɗaɓe hen ko Allah waɗi on hen on jarama nena
so haari par ce que ranga dose o sa yani ko heewi tan wonnata mamo fof ça va c'est une patiente de 48 ans hypertendu qui a une tension elle a cassé dans la lycée maintenant à cause de conditions très ce sont les traitements à vie. Quand elle commence à prendre le traitement, Quando quindi proprio la colonizzazione la deve fare parce que ça ressemble à parler de ce pays qui est organise les patients qui ont assis avec pour 7 ans, 8 ans. Peut-être des fois, la prise en charge fait défaut. Avec ces zones régulées, l'astéa, bon, c'est très difficile à traiter. Très difficile. Le coût il y a un coût, en plus, si les patients sont, les malades sont diminués, on parle de moins pour acheter des médicaments. Bon. C'est un geste que nous apprécions. Ça va nous aider nous aussi. Ça va nous aider, ça va aider la population. Le médecin, bon, je ne connais pas. C'est beaucoup de femmes qui ont des rapports avec elle. Mais bon, on magnifie ce geste. Vraiment, c'est quelque chose c'est quelque chose qui est noble. Comment qui est aux gens. Les personnes démunies pour les aider à soigner. C'est vraiment un geste noble que nous apprécions à ce volet. Nous avons réussi beaucoup, mais nous avons des encouragements. Nous sommes là, nous sommes possible pour aider aussi les patients. Et nous appelons aux bonnes volontés de soutenir ces patients. Vraiment, j'ai besoin de ce traitement. Merci beaucoup. Merci beaucoup.